jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jiniral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Safuɗo kanko e dendagal maaɓe julɓe. En garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inni sawru gandal. Tawi gonnoɗen koye damal garwaniwal ngal hono ɓalejo adi foof findini foof. So en duttima ene windere fuɗɗori en mbi dow seeɗa wonde misiranaɓe hanki nanguno Allah ko gooro, bajjo mo ala nando ko kañum tan andi to ummi. Nde Allah maɓɓe deññoɗo e nder ndiyam felliti dillude natan golle tagore waɗi tagde ko hendu weeyo e ndiyam mum, ɓen ko funeɓe te ko debbo e gorko ɓe duttiɓe ndesodiri. Koye ngal dewgal leydi asman jalti ɓenne ko funeɓe debbo e gorko. Ko leydi asman jibini Isis e Osiris funeɓe debbo e gorko ɓe pawti hen Set e Neftis ɓe ganduɗa kañumen ko funeɓe debbo e gorko. Yimɓe foof noon jalti koye Isis e Osiris saabu ko ɓen jibini Oris jogorɗo laamade leydi Misra taw lomti ko bammum hono Osiris. Set e debbo mum Neftis kañumen dañani dewgal maɓɓe ko dimaral. Ɗeɗo gueɗe sen ƴewtidima ɗumen mani taw wonɗo ɗe ɓadodiri no fewi eko tawete e defte baɗe no Injil e Qur'ana. Ari e Qur'ana wonde Allah tagarata ko ɗiɗɗiɗi sawdina dewol e gorol. Adama yaltina koye loopal tawde Hawwa koye makko itta, ina wawi wiyede onne waɗɗani loopal. Eɗen gandi kadi ari e Qur'ana wonde leydi asman koko takkodirno haade Allah serdude ɗumen ina wayno ndeke ko goto gonno. Ɗum noon so misiranaɓe hanki mbi yimɓe jalti koye dewgal hakkude leydi asman ina ɓaadi ko ari e defte tellinaɗe ko. Hay dewle hakkude funeɓe ɗe kalɗen dow ɗe goɗɗodirani e simore haalore haala rewɓe e nder Qur'ana nde, saabu feeñi ɗon koko way noon ina waɗeteno hay sinno Allah haaɗi ɗum hankkadi. Ɓiɓɓe Hawwa e Adama wonnoɓe funeɓe debbo e gorko ndesodirtuno koye koye mumen hay sinno dey ko funere dow e funere less. Ha joni dey to banggue fuɗɗore tagore misiranaɓe hanki janguinno ko haade mbuɗu nangue suppitade e nder koɓe mbiyanno noon woni ɗam ndiyam ɗam Allah maɓɓe deñño e nder mum ko niɓɓiri kunus wonno, ko jamma duumiɗo wonno, ñalawma wodano taw. Ɗeɗo gueɗe mo hippiti deftere wiyetende Injil nde kelle kaloje haala fuɗɗore aduna woni Genèse ma taw toon ko ɓadiɗe no fewi. Misiranaɓe hanki mbiyanno bindol mumen ko Medu Neser woni e Pulaar laaɓɗo haala Allah. Sohlani eɗen namdo holko ɗum ɗo siftintuma an jangowo ndeɗo deftere walla hettiyanke mum. Ndeke bindol ina wanno fayidu no fewi e misiranaɓe hanki te en mbi wonde ko kamɓe gadi hutorade bindol e aduna he, ko bindol ni wonno ngorondi pinal maɓɓe, gande ɓurɗi luggidde e sirruji ɓurɗi mawnude ko bindol renno ɗumen e misir hanki. So en deftima mbiyen deke nun woni ndiyam ɗam ganduɗa ko hen Allah misiranaɓe hanki deñño ne fofti haade mum fuɗɗade tagore ina wanno fayidu no fewi e maɓɓe saabu ko hen tagore cogori yaltude. Bindol ne heedano sar saabu ɓe mbiyanno ɗum ko haala Allah. Ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe misiranaɓe hanki mawninno ina ndendina e Qur'ana e simore wotere nde firo fuɗɗode mum addi luural hakkude firoɓe e facciroɓe. Nden simore ko nun wal qalam. Ko heewi e firoɓe Qur'ana jaɓata firde nun
won e facciroɓe suusɓe deedi sikkuɓe noon ko konngol arab firduɓe ngol liingu e wiide maɓɓe noon ko liingu mangu ngu aduna o fawi e dow keeki mum hade men woɗɗoyde mbiyen ha joni ɓe jaltani ndiyam kamɓe firduɓe noon liingu ɓe sabu joom hakkille fof ina andi liingu e hoore mum wurata koye ndiyam wa e hoore mum won sikkuɓe wona ɗo gueɗel jokkodirogel konnguɗi ɗiɗi ɗo ngel woni hakkude mumen ɗi kono noon e galam ma yasɗuruna kañumne ina heewi tawilaji ɓe hen mbi haala ka joofi ko malikaji ɓe mbi ala ka toɗɗi ko yimɓe Allah tedduɓe ko ɓuri raɓɓidde haala tan no mbiɗen dow ni firon noon wal galam woma yasɗuruna ina fecci hakkillaji anduɓe hade men jokkude mbiyen tafsiru e faccire qur'ana gona gueɗe bedɗe ko heewi e waɗoɓeɗe ko sernaɓe jomumen jaari tan ko banggue diine so tawi noon wiyama qur'ana ala ko woppi ina gasa tawa jomiraɗo won ko ina joofo e qur'ana ko daɗi gandal ceerno mehoran ɗum firoɓe e facciroɓe deftere Allah nde ene foti wattude hen hakkille noon wal galam woma yasɗuruna ko simore ɗiɗi ɓere caggal iqra to banggue juɓɓudi tellogol qur'ana ɗum wona mere waɗi ɗum iqra hollirta ko jomiraɗo fawi hunde foof koye gandal ma ganda Allah eno rewirte nde gona jiyaɗo Allah moƴƴo en ciftini dow hadis nulaɗo Allah gadduɗo wonde ko hay sinno ko ha Chine gandal ina jari ɗaɓɓoyde ndeke noon wona gandal Allah tan mawnina ko gandal foof saabu Chine e won jamanu islam yettoynofin hon taw gandal noon fawi koye jangde en paami ndeke holko waɗi igra adi tellade noon wal galam ne eko hakkillam nangi min gandal joofi ko konnguɗi dooɓaɗi ko windere iwdi mum e tongode mum ka haala ina foti laɓɓitinede misirnaɓe hanki en ciftini ɗum dow nangi Allah mumen wonno koye nder noon woni ndiyam ɗam ganduɗa tagore nde foof ko hen jogori yaltude e wiide mabɓe ni tagore nde foof hade yamirede yo won taw miijama ha gasi ene fandi e nder noon ina wondi e joom tagore o kono Allah mabɓe holko ari e injil e qur'ana injil e deftere wiitende Genèse wi ko adan ala ko wonno so wona dijje e niɓɓere taw ruhu jomiraɗo ina dilla e dow hen e dow ɗen dijje qur'ana fawi hen wonde Allah tagi ko wuuri foof koye ndiyam minal maayi kulli shay'in hayyin qur'ana haɗani ɗon saabu jomiraɗo woni tagɗo leydi e asaman e balɗe jeegom tawa danki makko ina fawi e ndiyam e nder ndiyam walla e dow ndiyam wona luural mawgal so tawi gadduɗen ko hoto jomiraɗo wonno nde o tagata nde so tawi koko faari e holto tagore ummi ɗum kam luural ala ɗon diine misira hanki e diineji tellinaɗi ene kawriti e ndiyam galam mbiyen kuɗol lomti ko bindol en jii dow seeɗa wonde misiranaɓe hanki innirno bindol mumen ko haala Allah te kala ko waɗi fayida e pinal mabɓe koko windano te ngol bindol lelnetono koye ɗereji pewniraɗi looci hakkunde nil walla e alluje kaaƴe wonande sirruji mabɓe ɓurɗi horsude ɗum ɗo addi e hakkille jannguɗo qur'ana kala alluwal mahfuz ngal ganduɗa sirruji windere foof koye mum lelna tawde noon e galam
woni bindol ko ni mbano hewde fayida e misira hanki to bangi iwdi windere e tongode mum ina gasa taw simore nun wal galam nde ko on fayida tenkinta ha joni e ɓurana oto jejji tan hay e saha goto ɓurana ardi ko siftinde yama duttuɗan hen ndehe noon firoɓe facciroɓe ina ɓuuri jertade wonde nun wawa wonde loyngu hay sinno ko ɗum ɗemgal arab ngal joofi dalilu ɗum ko kawral diine misira hanki hawrite diineji tellinaɗi eko faati e fayida ndiyam e iwdi windere ko nonne kay ɓe potiri jertorade wonde kuɗol kaletengol ɗo ngol wona ngol anduɓe walla malikaji no woni hen sikkiri ni ala ɓuri hande wonde ko kuɗol ngol jomiraɗo yamirno yo windu e alluwal mum teddungal ngal so ɓe mbaɗi noon maɓe taw nde ɗo simore joofi tijiriji ko iwdi windere e tongode mum ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗeɗo gueɗe ɗe jankiɗen paatuɗe e diine misira hanki ko heewi e majje ina hawrite e diineji eko diineji tellinaɗi gaddi ɗum hay sinno ɗemgalam rewani hen min gandal kala kumpitiɗo seeɗa fiyekuji diini islam ma teskittono ɗum joni noon hewɓe moon ma mbiye ɗum ɗo kam hono ɗum ardi misira ko leydi firawuna te diine firawuna waadi e diineji tellinaɗi ɗi kono jamma waadi e ñalawma ndi ndehe noon ɗiɗo diineji potani rendude haydara ɗeɗo namne min gandal ina jogui ko mbiɗa jaabo hen ko adi foof kalen haala firawuna ko gonga haalaka e firawuna ha tenki noon hakkude makko e annabi Moussa wona haala jorka firawuna ko candu lindu caliɗo Allah ɗum ina woodi sanne so tawi ko noon ina ɗeɓa hawnade soyɗa so wiyama ɓeeɓe firawuna ardino diine mumen wonɗo hawrite diineji tellinaɗi kono so en loski fiyaku o ma en paam ko heewi hol firawuna taw konngol firawuna ngol sira koye ngol konngol e hoore mum firtata ɗemgal misiranaɓe hanki ko galle mawɗo ndehe noon inde nde fatuno koye hoɗorde lamɗo leydi ndi ko caggal ɗum nde eggi nde faati e lamɗo e hoore mum konngol ngol noon eggugol mum testa laawol mum gadunol e bindi misiranaɓe ko yonta laamu tataɓu e zamanu lamɗo biyetenoɗo Aminu Fils Nayabo hakkude 1332 e 1336 haade annabi Isa ɗum noon so tawi fawa tan koye bindol wiyete ko konngol ngol walla inde nde leyli feeñde e pinal misira hanki ina gasa kadi tawa nde feeñi ko ɓooyi kono tawa nde windanoka ko wawi hen wonde foof firawuna ko kañum adi wonde lamɗo canjo mo lamɓe hewɓe mbatanno firawuna noon wonano lamɗo tan haaƴu ɗon ko kanko kadi wonno mawɗo diine misira e on banggue ko kanko wonno lamɗo allaji leydi ndi foof ha tengti noon e ree e amen ɗi ganduɗa ko ɗin ɓurno darjude e won sahaji e nder misira kanko firawuna ni e asku makko o wiyanno hoore makko ko saare woni ɓiɗɗo siftinen tan ree ko Allah mo peñƴi mum gonno mbuɗu nangue ko kanko kadi ɓurno darjude e leydi misira firawuna wiranno hoore mum ɓi ree walla ɓi amen ko ha ɓeyda kulol mum e hurum tan ha mo yimɓe joguino e makko kono goto foof yummum e bamum ina ganduno saabu sarɗiji neɗɗo heblottuno laamu pawino koye iwde asku mbaɗo no astet sut firawuna debbo mo fotano hebde laamu wino kañum ko Allah mabɓe biyetenoɗo amen e on jamanu ƴefti yeeso bammakko jibidinimo e yummakko kono ɗum foof haɗani nde Aminu Fils tataɓo mawni hettu jappere mum momti inde makko e nokkuji kewɗi ɗo ɗe windano ndehe noon no mbiɗen ni ko funti laamu tan wonno
ɗum ɗon fotani hawde hay goto. ina heewi lamɓe askitinoɓe koye mumen ha gadda e Soundiata Keyra walla e galleji diine jokkoji koye mumen e nulaɗo Allah tawa so asama tawa he ko ɗum wawa gasde. Ndeke noon feere Firawuna nde ina doga ha joni. ƴewtineɗen hafere nde so en jaali Firawuna jalden hen leƴƴi dalili hande ina mbarotira gotol hen fof ina wiya ko diine mum tan woni diine te ko kañum Allah suɓani hoore mum e nder leƴƴi fof. en majjani luural gongal hakkunde Qur'ana e Injil ko faati annabi Isa. mawɓe Injil mbiyata ko ɓi Allah ɗo Qur'ana siftini e ikhlas wonde Allah jibinaka. ndeke noon luural beele neɗɗo ina wawi askitinade jokka e Allah to ummi ina woɗɗi te ɓoyani ko ngal taƴa e Qur'ana. so en garti e Firawuna mbiyen tawdi ko kanko wonno mawɗo diine Misra hanki. so tawi on diine wonɗo hawrite diineji tellinaɗi firti koko wanno ko fof bondani ko hawrite diineji tellinaɗi ko koko moƴƴuno sinno koko bonno ɗum taweteno ko e ɗin diineji. ɗum ɗo hakkille celluɗo mo fulkitaka fof ina foti wawde ɗum jabde. Firawna ndeke fiilano ko leppi ɗiɗi lefol laamu e lefol diine te o wona goto o wonno. so tawi ɓama ko gila laamu Misira fuɗɗi ha nde ngu naahi e juuɗe koninkoɓe jaalorinoɓe leydi ndi doole kefti laamu mayri fiilanoɓe Firawuna jaasi temedde tato ko seeɗa. hewɓe mon noon cikkata Firawuna ko goto tan waɗi noon kono ɓe poti hewde ni fof ko goto hen tan ɓuuri lollude Injil e Qur'ana fof. on Firawuna woni Firawuna kawruɗo e annabi Moussa o. ala fof to wiya e deftere Allah nde wonde lamɓe Misira hanki fof mbano kono on Firawuna ni sinno kamɓe fof kono makko ni ɓe mbano Misira naɓe hanki gonɗintano ñawore mayɓe aljanna e jeygol wurtude caggal mayde e ko nandi e ɗum. no haala ka jangtora e cimoje hakkunde Moussa e Firawuna ni ina laaɓi ko Firawuna goto ka toɗɗi. on Firawuna boom sen kulani mbiyen murtuno tan hawri hoore mum ha sikki foti Allah. ina gasa tawa ko ɗum saabi ayeji ɗo jomiraɗo wiyata Moussa yo yaato makko beele maw siftor ɗum walla maw hulɗum. so en gasi haala ka en pamat wonde hade ma siftorde ko ma ganda taw hade ma huldine kay ko ma ganda neɗɗo siftorta ko anda hulata ko anda. so en duttima dow seeɗa ma en ndi no diine Misira hanki nandiri e diineji tellinaɗi ɗi sohlani ko eɗen janño hen kono ma en keɓ wiide wawa deeje hakkille majjuɓe diine Allah ɓadoroni diine Allah. ndeke noon mbiyen Firawuna Moussa o ɓuuri ɓadade ko gandunoɗo Allah murti nulda ciftinowo yo siftor ɗum maali mum ina gooti. hande o hakkillaji wittoɓe hewɓe nangi ko Firawuna mo haala mum haaleteno e Qur'ana o ko Ramses ɗiɗaɓo. waɗi noon ko bewre Firawuna bewno nde karallagal mahoɓe makko doole konuji makko keewindi ngaluji makko jaajgol jimandi makko e kisgol laamu makko e leƴƴi ɗi Misira jimno ɗeɗo gueɗe fof kawriti koye Ramses ɗiɗaɓo. mo ƴeewi portelleje Ramses ɗiɗaɓo cahaɗe e kaaƴe Abou Sambel kanko e joom suudu makko Nefertari mo ƴeewi gabriji ɗi o mahantuno hoore makko e juulirde taarinoɗe ɗumen yeddata wonde Ramses yehino ha sikki ko Allah. nden jumre noon wona kanko tan hettino Namrud e jamanu annabi Ibrahima daɗano e mayre. ari e Qur'ana wonde goto e rewɓe Firawuna Moussa o ina gonɗinno Allah ɗabari andini en e deftere mum fatude e lamɓe nelaɓe hanki wonde debbo o wiyeteno ko Asiya. nden inde ina wawi hawridde inde goto e rewɓe Ramses ɗiɗaɓo mbiyetenoɗo e ɗemgal mabɓe Ast
nefret ina gasa tawa ko asta wonte kuɗol ɗabari asiya caggal nde ta battidiɗo saami ta e ɗemgal misiranaɓe hanki ko mande dewol ha joni e maali kolliroje wonde ko Ramses ɗiɗaɓo woni Firawuna Musa ina hen cellal e duuɓi Ramses wonno ko gorko timmuɗo juutɗo balɗe saabu wittoɓe hewɓe nangi ko temudini te o ɓooyi e jaffere Misira ha joni e maale jogaɗe ina anda wonde Ramses dahino Israil naɓe hewɓe addi ɗumen Misira ina liggina ɗumen no maccuɓe ni ari e Injil ko kamɓe ɓurno tampude e magol gori biyetenoɗe Pitom e Pi Ramses kono ɗum fof e waade noon won anduɓe ɓe hakkillaji mumen ɓuuri nangude wonde ko ɓi Ramses ɗiɗaɓo hono merenta wonno Firawuna Musa ene mabɓe pawigon miijo koko ari e Injil e nder Injil wiya ko nde Musa dogi Misira ha nde arti nde tawi ko Firawuna goɗɗo lomtima mo accuno ɗon o ko wawi hen wonde fof mbiyen wandu wowtiru bonni baadi fof hande o nanɗo Firawuna fof hakkille mum awata ko birwi hakkude Musa e o kuɗaɗo Allah kono ɗum fof e waade noon sinno Misira hanki ko leydi niɓɓere majjere e goforo Allah wonko fotano wonde nandugol e fannuji kewɗi diine Misira hanki nandi e diineji tellinaɗi ha joni ma won yeddittoɓe ngol nandugol ɗum noon duttoɗen hen seeɗa en ciftini dow caggal wonde Misiranaɓe hanki innirno bindol mumen ko haala Allah ko noon kadi ɓe innirno juulirde ɓe mahanno Allah mabɓe mo peeji kewɗi suudu Allah woni e ɗemgal mabɓe Hur Nefer cuuray diineji tellinaɗi fof ina kutoro ɗum gila joom Tawret en rewi joom Injil ha yetti joom Qur'an en Misiranaɓe hanki ko kañumen fof gadi hutorade cuuray Allah mabɓe mo kalɗen dow ko ɗum fof ɓurno horsinde ko ɗum waɗi nde wonno leɗɗe cuuray puɗotano eɗo ɓe konno nde pinal mabɓe dari e nangue hoore mum nde ɓe mbaɗanno ko seteji ɓe jaka ha to taniraɓe mabɓe ummino to woni e kaaji Éthiopie e nokkuji taariɗi ɗum ɓe gaddoy toon ɗacce cuuray ɓe mbiyanno cuuray e ɗemgal mabɓe ko Senefer konngol ngol sira koye Nefer woni Allah no jiiruɗen dow ni ndeke noon koye ɗemgal mabɓe neɗɗo famata hol sirlu gonɗo hakkude cuuray e Allah saabu gollal ngal holliri ha laaɓi wonde cuuray ko gueɗal alliyankewal so neɗɗo ruttima e joomum kasankeji mum hay reedu mum fof waɗeteno uranteri beele ma jaɓɓe jaɓɓugal moƴƴal ene wayno ha hande ko ɗum yahata won e won e yimɓe hay sinno dey ɓe ganda sababu tigui rigui mbiɗen cuuray diineji tellinaɗi fof ina kutoro ɗum kono ko Misiranaɓe hanki gadi hen ina wayno ha hande ko ɗum yahre moon hay sinno dey hewɓe moon ganda sababu tigui rigui ha joni to banggue dewal Allah habbirde e sakkude juuɗe ko Misiranaɓe hanki gadi ɗum wadde ɗum luural wawa hen wonde saabu ko ɗum alkule e bindol mabɓe jokken hen wonde duwaw firtanno ko ñagade Allah no e Pulaar ni ina laaɓi wonde arabe hoore mum jogui konngol ngol koye ɗemgal Misiranaɓe hanki no duwaw saabu bindol konngol duwaw ngol jofiranno e maggol ko neɗɗo dariɗo walla jooɗiɗo ene suuti juuɗe yeeso mum en duttata ko e sadak salligi korka e julde Allah e won waktuji ñalawma walla jamma hayɗo diine Misira hanki seeri e diine Islam woni rokkude Allah gueece walla peeji kewɗi si hana ɗum sanamuji tawa kadi joomum no gonɗini Allah ko goto bajjo Nefer waati e ɗemgal mabɓe ene gasa tawa joomiraɗo timminano hakkillaji mabɓe taw haaɓe mbawa awde ɗum
tawa koye miijo tan ɗum Allah rokki ɗum aade ko nde ɓurana riwri kala ko ina annumina Allah walla annabaɓe mum kono haɗani ha joni dey e hakkille neɗɗo sohluɗo fawi Allah addani ɗum inde mum 99 e teddude ɗe omo huccitira e makko duwaw tawa o sehnanimo sanamuji 99 ko nde ɗo udditare wonno nde Allah rokkano misiranaɓe hanki inde Allah wattude temadere nde ganduɗa ko suuɗade ene sippinene inde Allah misiranaɓe suuɗanode nde e daari mabɓe diniyankoji ko nden inde re rokkuno asta ha wawi moccandemo memande o memino peeje makko ko nden inde sirrande asta duurino faari e re ha suɓa e nder rewɓe fof wonde ko kañum wonata yummum jogorɗo laamade leydi misira cuuɗi laamu fof jalta e mum ɗone mbiyen jogade Allah ayaw mo hakkille wawa nangude e inde suuɗade nde yimɓe makko tigui rigui tan humpiti wona islam fuɗɗi kala mo humpiraki yaadu rendoji hanki e pine mumen ina wawi nanguede kawis e ngal ɗo jiidigal kono so en duttima hanki ma bettere nde usto walla boom yaha ha laaɓa en kolliri dow seeɗa wonde guereƴen ko misira jiggoytuno pinal e gandal ngon wuuro noon wona kamɓe tan konno e mum leƴƴi kennoɗi misira banggue funnangue tugui Palestine ha yettoyi Elam kañumenne kay ko misira wonno woyndu mumen pinal e gandal ɗum wona haala tan rewi ɗon saabu nelaɓe jeeyaɓe eɓe Allah ɓuuri darjinde jillima leydi ndi ene yooɗi tawa jomiraɗo nawriɓe toon ko haaɓe ɓeydo ƴellitade e pinal e gueɗe aduna eɗen mbawi fuɗɗorade annabi Ibrahima ɗum noon ko yewtere wonde wonata so Allah jaaɓi nde garen e oɗo jiyaɗo Allah tedduɗo mbawen jokkude kadi ha hande e deftere sowru gandal ɗum noon Allah jarama on jarama